on calminama salminago nede salminago teddugal bandiraɓe yeeɓoɓe Pindi Média ha tengta yewta men legal communication mo kala salminama salminago nede salminago teddugal en gartiɗo kadi worsudede miijoji e yettude on onon ɓe ganduɗa ko onon woni yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe ñiŋoɓe ɓuccoɓe ɓe ganduɗa ina onca yewta nde darata on hay saha goto to caméra to ko Djiby Dieng won toon banggue nano ko Alaji Abou Gaye noon wi banggue ñaamo ko Abbas won ɗon Abbas kam ko Alhaji ministre Abbas kam andi ko Alhaji ko kamɓe gaɗen ɗo yewtande ɗum noon Abbas de mawɗo woni koye e yurnade bindi taw calmina bandiraɓe ko noon mawɗo Abou a salminama jarnama kadi en ñaguinimo dendagal bandiraɓe kala jamme kisal e kadi attude yewtere meɗen nde ganduɗa ma ko lewlewal communication vraiment nde dañƴen vraiment saaha juɗɗo mo joɗɗen men dañani fartangue tawtorede ɗum noon ko yettande bandiraɓe Allah e wiide kadi en garti hattan Mawlana Moubarak inchallah e baso sabnoron ko alata de eyyi sabnoro de lo jande walla koto jeewo walla ɗiɗi foof eyyi ɗiɗi foof sabnoro noon ko mbiɗa jarna hen tigui rigui jombajo Diagraf Amadou Dia Hammet Demba woni Fatimata Isaka Famalom Fatimata Isaka Lom ko debbo moƴƴo vraiment to tari eyyi to Cilañ eyyi o aɗa andi kanko yitande foof o arat gammu eyyi hikka noon o wi ko Abbas il faut que mi ñantuma eyyi ɗum noon mbiɗa yettamo no fewi mbiɗa yetta Diagraf mbiɗa yetta famille o foof en jettiɗon Hawa Diallo en Darde Sa en Ba Ndiaye en fayɓe fof en jetti ɗumen an ka Alhaji holde kajjoyɗa 2017 mo hajjinoma caggal Allah e caggal Allah no muɗum mbiɗo wawi wiide ko sababuji ɗi gummi ke président Macky Sall ha Abdoulaye Daouda Diallo ha yetti honorable Aissata Dia Kalidou Kane Demba tanguidimat Alhaji walla to ko jaccirta hen a wi tan Alhaji o kam haali kajna ɗum an holde kajjoyɗa ho kajjina ɗum ala min mi haalani mbaɗa andi tan kam komi Alhaji komi ceerno oɗo haali hitande min jarama mbaɗa fiito hen becce walla mbaɗa waɗa bawɗi gaɓɓule wonde e mi hajjoyi walla mi hajjoyi yala min mbaɗnano caggal ngol wiye ko Alhaji Alhaji o kay ko Alhaji ɗum kam ko normal ceerno o ko ceerno ɗum ko normal heddi kay ko jamba an walla calloɗa yalla min o kam kono ko Allah waɗi haali ko Macky Sall Abdoulaye Daouda Aissata Dia min mi haalani kono mbaɗani anni mi jogui musidɗo goto kanko wi kanko inniraka Alhaji joni min kadi gartimde makko yimɓe mbatti wiidemi Alhaji joni noon woodi wiɓe wonde hoole amen minen ɗiɗi gonɗo Elage kanko wi ko taw ko aɗa andi ceerno Youssou wi ko Alhaji e Allah haaji e ala haaju an ka Alhaji min kam komi Alhaji komi Allah haaji ka ala haaju kadi ala wona ala kongol salli bandiraɓe an yeeso men salli bandiraɓe no mbiɗa ni han ko nangude han ɗo ponɗa nanguɗo guila adane ko ni han mbaɗanoɗa wiide han Alaji Abou Gaye kaaɗa ɗon tan e bandiraɓe on calminama on bismama e yewtere meɗen e oɗo ñalawma kadi woni ñalawma tawti bandum rendude bandiraɓe belemma e jarnade ɗumen e dondirde muɗumen ha tengten nduɗo lewru teddundu ko adi foof eɗen nelde duwaw e bandiraɓe meɗen haalayɓe ha tengti noon e toon to Thienel to en woni cankugol Yero Gawlel en hawri Eladial hanki wonima dendagal bandiraɓe haalayɓe rewo e worgo ha tengti noon e bandiraɓe Thienel naaɓe e kuuɓal kañumen fof enen duwone e nde ɗo usarde tawno yero ko yero meɗen enen fof kadi wurdanoɗo jotodiranoɗo jokkodiranoɗo ganni kewɗi ko kalɗa ko kadi ko gonga denɗo haalayɓe e laaw walla mbiyen denɗo Fouta fof mo mawnikinaki ɓurnaki neɗɗo newiɗo jaaƴ ɓuuɓɗo en neldi gawla kala duwaw usari yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna amin amin a jarama noon Alaji gonga e gonga kalen jillu Sonko toon to Italie
yaade hollirde eɓɓo ngam ɓamtude faggude Sénégal wonen kadi jirani noon so en gayni to men kal diƴƴe ɗe ngannduɗaa nden wiyata ko diƴƴe jewnima e kolaɗe kono diƴƴe nana jewni e nder galleji diƴƴe goɗɗe ɗe maaji nana ƴeewe ummade Bakel ha Matam yimɓe gonde e fayre ko wona ɗum ko sen ngari ma en gartu e ko wiyete ko hono nanngal mo ngannduɗaa ko Mbagnick Diop mo ngannduɗaa ko goto e yimɓe goto yimɓe mo ngannduɗaa kañum woni Waly Balago Seck hayso mo jegge kono ko neɗɗo Sénégal sabu ko faggude yanke ko dillannoɗo e wonde sifaji Farba Ngom eɗen nganndi ummima bos nana pavillon spécial hôpital Siglo Dantec ko toon woni e oɗo sahaa jooni Mansour Faye ene wayno heɗama ni heɗama altine o kadi ko ɗum koko fadano yantude e Lat Diop ko haalte ko ne heewi toɓɓe ɗe ne keewi beele ne mbawi haaldude kanƴe fof walla ala kono mbaɗen toɓɓe garten e jillu Ousmane Sonko toon to Italie to banggue hollirde eɓɓo ɓamtude ko fate faggude leydi Sénégal Abou Gaye mbiyatama Alhaji mi yiiɗa ɗiɗi wiyede Alhaji sa jiɗo yidde Alhaji yan makka walla jiiɗa de mbaɓel siyen balluma e kawral nawma makka to wera nangutane Alhaji kaaɗa ɗon jokken golle bismillah golle ɗe ɗe ndew lawol bismillah mbiɗa wonde mbiɗa holko nawno premier ministre eɓɓo plan de redressement économique mo holluno ɗo eɓɓo waɗago lalnago ko ngono holloy toon to Italie min kam mbimi ko wona ɗum nawnomo toon ko waɗoyde meeting sabu eɗen yiyande ma wona yiyandam tan hay an hoore maɗa sabu eɗen gandi min namdoma mbiya ko eɗen gandi kamɓe ko kamɓe gila élection ngaji législative uji présidentiel législative uji ko kamɓe gañi Europe woni député maɓɓe Europe o jooɗi ko Italie ko toon o jooɗi gila ɓe jooɗi e laamu ngu ɓe jahani toon ko jooni ɓe jehi toon nayi ɓe toon ko mobilisation politique so tawi a ƴeewi ko ummi ɗo e nayi député ji ko ummi ɗo e nayi directeur généraux ji ko ummi ɗo e nayi ministre uji kina tolno e délégation mo ngannduɗaa hono fodde 400 neɗɗo yaade ɗumen toon ko ummi e diaspora Europe o ko fof so tawi a ƴeewi kañumen pottoy toon to Italie to henna so tawi woni ko plan nawnomo plan kam nawanimo nawnomo toon ko jelari tufoyde fandu omo yelo e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe wonɓe toon heddi noon ko won haaloɓe haalɓe mbi wonde joni kam heddi ko rewɓe ɓe yoɓe ndento hono ɗumanaaji maɓɓe tontinaji maɓɓe ɗi ko toon ɓe payi koye tontinaji ɗi ɓe payi kadi yelantoɓe paali jamaɓe ko Allah wawno julɗo e nder jumaji ɗi aljumaji ɗi ɓenne kadi yo mbattu hakkillaji e koye muɗumen soɓe certe ɓeɗo ko toon ɓe payi ko natata hay paali juma o ko heɓɓittuno jumaji ɗi ko toon ɓe payi so tawi en ƴeewi wonde ko haali to banggue eɓɓore nde ko haali hen ko holɗum min de ko jaggumi e ko hakkillam nangi e min e baɗono am fof ko wiide wonde Sénégal naaɓe yoɓe jogo financement leydi ndi kono diaspora naaɓe eɓe jogui hen gueɗal mawgal to banggue wadde financé addude jawdi mabɓe ɓe financé e leydi ndi ɓe gadda ɓe nanno ɗo taw ko kamɓe ñamlata laamu ngu soɓe ñamli laamu ngu ruttaɓe so ruttiɓe tawa ene waɗana ɓe pawdi wadde banque uji yo kaɓɓu koye transfert d' argent ji yo kaɓɓu koye kadi alay sago faame immigré ji ɗi wonɓe caggal leydi tawi ko Sénégal naaɓe so tawi en ƴeewi Sénégal naaɓe tawi ko wuurɓe e nder Europe ɓe goni 250 ha 300 ujunere ɓiɓɓe Sénégal naajo sabu tonggode nde dañaka tan exact kono tonggode yaltude e 2022 rokki ko 250 ujunere ha 300 ujunere ɓiɓɓe Sénégal naajo wonɓe e Europe so tawi ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe wonɓe e nder aduna o kala ɗum so tawi ƴeewama ɓe goni 700 ujunere neɗɗo ɓiɓɓe Sénégal naaɓe taw ko ɗanniyankoɓe ɓe goni 700 ujunere neɗɗo so tawi en ƴeewi e tonggode sakkitede ha joni son ƴetti 2022 kamɓe Sénégal naaɓe ɓe neldi ko tolni e ujunere e 600 milliards
koppreje ñamre ɗo en ɗe CFA ujunere temedde jeegom milliard e 2022 kono noon ne kadi so tawi en ƴeewi ha joni e 2023 ɓe neldi ujunere e temedde jeeɗiɗi milliard kono noon ɗeɗon nelde holno neldira mete ko kalis ɓodde ujunere e temedde jeeɗiɗi tan nelda ko neɗɗo goto neldi walla ko groupe yimɓe ɗiɗi walla yimɓe joyo ala wona hono noon koko neldanmi ko neldata ko o neldata ko goɗɗo neldata ɗum so tawi nelde ɗe fof ndendinama ene tonguyo toon kono ɗeɗon nelde fof e ɗeɗo ujunere e temedde jeeɗiɗi milliard holto ɗe payi koye barme ɗe payi koye wallodirde e koreji miskineɓe ñawɓe ɓe cellani dewle mateje joomum dañde ɗo hoɗi koye ɗum fayi joni noon ɓeeɗo so tawi mbiyama yo ngar ɗeɗon koppareje eɓe neldanno pour barmeji mabɓe hotoɓe neldu e barmeji ɗi ala yoɓe ndendin ɓe gadda ɓe ñamla laamu ngu joni noon kamɓe holko ɓe ñamminta ko namdal wonande no hakkillam no faamide ko namdal holno ɓe ñamminirta koɓe ñammintuno ko walla koɓe ñammintuno ko hol ñamminowo ɗum hol keedanowoɓe hen ayi hunde foof neɗɗo so tawi ene waɗa ñembude ene woodi ñembikinade kadi ene woodi ñemtinde ene woodi ñemtikinade ene woodi so tawi en ƴeewi Macky Sall kañum wino ko yoɓe mbaɗane banque oɗon banque taw ko kamɓe renata ko fati e retraite uji mabɓe so tawi ɓe gummitima e ɗanle ɓe garti taw ɓe jogui koɓe tawri koɓe tawrata ko ene wawa heedandeɓe e won ɗen gueɗe taw ko fati e gueɗe mabɓe ɓe mbaɗane banque uji ɗiɗon banque uji taw eɓe mbawa ñablodirde hen e koye mabɓe ɓe mbawa dañde koɗorɗo ɓe mbawa dañde no ɓe guurdi koye nder ndiɗon mbaadi koye nder ndiɗon mbaadi laamu ɓennugu ngu yaltini e nder temedere e capanɗe jeegom e joyyi wiyaɓe ko député ji gonata e nder assemblée nationale wiya 15 ɓe yo gon diaspora o wonande ɗanniyankoɓeɓe ko kamɓe gotata député ji mabɓe kamɓe gotanta koye mabɓe kamɓe cuɓoro hol gonowo député e nder mabɓe donc ɗum ɗo fof ɗeɗon dame nan ɗon ɗeɗon balle nan ɗon so tawi ɓe gari ɓe jiyani ɗum ɗon foof ɓe ƴeewani hol dame goɗɗe ɗe ganduɗa hooremaɗa eɓe pota wawde wadde ɗum ko wona wiide wonde yo mbaɗ mobilisé stade yo heew yo jirwu yo dakmu yo waɗ animation ɗum kono ɓe gurduno ko noon tan ɓe gurdi min kam mi yiyani hoon par ce que mi yiyani foof ɗo haali ko faati e feere holno ngandu dañorto ha Sénégal caɗele ɗe wondi ɗe serta hen kono noon ɗum ɗon foof e waade noon wonko adi ɗum ay caɗele Sénégal naɓɓe kala nde mbaɗi premier ministre huccata hay caɗele ɗe kanko o huccata ko yidde hoore makko holko woni yidde hoore makko holko woni caɗele guuraɗe hande o yimɓe fof enen gandi hande o Sénégal Mauritanie Gambie Guinée goni koye alerte o ko holɗum ko ƴergol maayo ngol Manantali nana heɓori woppude ndiyam so tawi woppi ndiyam ko Buñcang e dande maayo naɓe holko nanɗa ɓe kaali hen e plan mabɓe de redressement national o e plan mabɓe mo ganduɗa hooremaɗa ɓe keeɓiri heɓɓitade gonka leydi ndi holko nanɗa ɓe kaali hen milliard uji 6 rawane président de la république premier ministre rokkirno walla kam e konngol e ɗemgal yaltuno to région de Matam région de Tambacounda ha ɗo joni mbuɗo ɓe keɓani ɗum nanɗon fawodiri caɗele guuranoɗe nden ɗe eɗen goodi caɗele guuranoɗe nden ɗe fayre wonade hikka nde ɓuuri ɗum hay goto mabɓe ha ɗo nana ko ɓe kaali hen so wonade gouverneur Matam de heccanki waɗi ɗum o waɗi réunion CRD waɗi CRD yeehi jammele kono kamɓe kam mbiyaka taw nanaka koɓe kaali e nder hen ko faati e ɗeɗo caɗele guuraɗe holno ɓe mbawi wadde ko gonga ko ndiyam ko gonga ko toɓo ko gonga ko ilam wona kamɓe mbaɗata kono noon haaldude e joomum ɓattikinade ɗumen ene addana ɗumen jogade cuusal ene addana ɗumen jogade no mbawiri muñirde kono ɗum ɗon foof ala hen holko ɓe mbaɗi ko ƴettude million ngaji ƴettude milliard uji mbaɗa ɗumen e billet ji avion réservation hôtel aji o luude bus uji yaaha rendoya e stade goto gara ene gulla ene luuka ene poɓɓa ko ni tawi noon goto mabɓe foof min de kam e kala saaha togata mbaɗa woya mbaɗa yurmi président mo oɗo séréer am oɗo mbaɗa yurmimo woni mbaɗa yurmimo kanko yo yurminaki abou omo yurmini o yo yurminaki tokara kanko fo hay inde yurminade nde kanko ɓuuri yurminade hay inde yurminade mbeɗo yiyata wala conseil wala haaloɓe ay min ƴewmi wala haaloɓe ay ko ƴewmi
kala nde nanɗa inde makko koye RTS nana haɗum télé e radio sa nani inde makko koye soleil nana haɗum sa nani inde makko koye APS nana haɗum sa nani inde makko koye plateforme digital mo laamu ngu jogui kono kala ko yalti ɗum anana hamo ɗum laami et pourtant kanko woni président de la république ala wala ɗum o laami non non jin wili ko wona ɗum o laami ko 17 million bani adama ɓiɓɓe sénégal naaɓe ko ɗum o laami e kala ko médiaji laamu jeeyi no mbimi wonde ko sa nani omo sa nani konngol makko ɗon woni source officiel a faami sa yalti ɗon ka nana ha Abou sa yalti ɗon anana kala dañƴe jam laamu RTS laamu soleil laamu APS ko kañum président laamu no wona toon wona on banggue min kala wona banggue joni wona banggue to ko laamu joni jawten min ko yurminademo nde e a gay namdalan yesso a faami a wino banque ji ɗi ciirani ñanden joni noon hade banque ji ciirani ɗanniyankoɓe nan toon ne joguino mbaɗa e banque ji won wiɓe banque ji ciirani yoɓe gaddo ñamla laamu meɗa ɗanniyankoɓe ne jogui wa sese Abou wases mbiɗa ko Sonko wiɓe gaddu ɓe ñamla leydi ndi yoɓe garɓe ñamla leydi ndi mbaɗa wadde banque ji mbaɗa e laamu e banque ji koɓe ñamli haw non c'est kamɓe jamanto koye mabɓe kamɓe ɓe ngala koɓe ñamli c'est-à-dire haala ka woni Ousmane Sonko wonke tengtinde konngol makko ngol o wino Sénégal natti fawade hay goto fawtake hay institution goto beele ne jogui ande dole wurande koye men tan c'est pas possible wawa wonde malheureusement wawa wonde en mbawa je ne pense pas en mbawa en tout cas aɗa andi hande ko welime makko kanko Ousmane Sonko welime makko tan ko gongi yante aɗa andi holko waɗi ɗum kala ko waɗi o wiyata ko min waɗi ala ay tappalagal makko ngal o waɗanno hakkude pavillon spécial to henna e gayen convocation ngaji makko yaade mo ummat Dakar faade Ziguinchor aɗa andi o dari arena o wi wonde ko tappalagal ɓolal mbaɗannomi aɗa ɗo haali ko gonga wonko heddi ko haalen kay welani ha welani kono ko gonga o haali e gonga wadde saɗa yi premier ministre gomɗo kay ay nde o yeehi Italie nde holko o wiiɓe kamɓe wonɓe toon diaspora ɓe holko o wiiɓe o wiiɓe wonde ko paame gandon a faami ndi hendu lundo e hendu gonɗo e laamu wona gotum gonga a faami ndi nde gonɗa e lundo nde ko kalanɗa ko e sa woni e laamu wona gotum o haali ko gonga welani ha welani kono ko gonga o haalani ɓe o wiiɓe kadi gande onon fof on mbawa hejjude e feccere nde wodata heɓɓe wooda jooɗiɓe welani ha welani kono ko gonga o rutti o wiiɓe wonde Sénégal fof so tawi rendi guila e président ha ministre ha DG ha fof wonani 100 poste te enen en ɓuuri 100 ujunere wadde enen fof en mbawa hebdude heɓɓe ɓe keɓat tan kono ɗon e dow fawade e laawol fawade e laawol ko fawade e bawɗo e ganduɗo kono noonne kadi neɗɗo so tawi sippirama ha yettuma won on nokku so feccere ari feccor ayi hol feccere jooɗode hay son liggaki hay son dañana ko poste uji ma won ko dokka ɗon a jarama tawa Abbas jillu Ousmane Sonko Italie ane to ndendi yande walla aɗa jogui hen yande beele hay hunde ala ko holli toon walla ko haali toon ko naftata walla ko waɗi fayida et bon en fait aɗa andi Ousmane kañum waɗɗumo mettude tigi rigui nangonorde no fewi woni à chaque fois kanko omum tetti e wiide e wonde Sénégal hankkadi wonta wabade hay institution goto te ɗum min kam mi yiyani fof hoɗɗo Sénégal foti wawde hen yaltude par ce que institution ngaji ganduɗa hoore makko kañumen woni Sénégal fonno wabade pour wawa vraiment wadde redressé e ko ganduɗa hoore makko kañum woni plan économique meɗen mbi sikki ko institution ngaji mawɗi ko wayno FMI en ko wayno banque mondial en ko wayno mais so tawi jomum wimama e wonde darima yes aduna foof kadi mi anda beel aɗa andi kanko Ousmane omo jogui kadi omo jogui fannu goto ko mi anda kanko kala nde huccite yimɓe o jogoto ko cuusal gongal kala ko yiɗani haalde so wuccite nder yimɓe tan hankkadi o jogoto fit mo ganduɗa hoore ma o wiyata komi yaltina ɗum ɗon alors que ɗum ɗon moƴƴani par ce que enen hande Sénégal soit yettade e nokku mo ganduɗa hoore ma ene wiya wabotoke hoore muɗum institution ngaji ɗi e suhlani ɗumen ha ko ɗum saabi comme par exemple e nder hen ayi o holliti wonde onon Sénégal na wonɓe diaspora onon ke mon min jogui yakar ke onon ke participation mbatton on toon Sénégal ko hen min jogui yakar d'ailleurs min jiiɗi ko won so tawi mbaɗan ɗon ko gotel batti wadde ɗiɗi walla mbatton wadde sappo
donc so tawi comme par exemple an Sénégal naajo gonɗo à l'extérieur aɗa woni ɓuuɓol aɗa woni jangol aɗa woni nguleyki aɗa woni hendu a alani holɗo mbalɗa hay saɗa waala ko bel fof ma ka joɓowo so tawi a wiyama e wonde an ke ma min jogui yakar alors que moment mo ganduɗa hoore ma an Sénégal naaji gonɗo toon aɗa jogui jorto wonde walla jogui yidde wonde min de sum ummim ɗo laamu leydi Sénégal ina foti wawde wadde mi soutenir par ce que min mbiɗa waɗatno au moins contribuer e état o walla mbiɗa waɗatno contribuer e ɓesgol men gongu tonete so tawi an mbattaka nan ɗum ɗo ina hulɓini ha no fewi a jarama Abbas namnal o wona laamu tan enen kay galleji men ɗi e dewle men ɗe école aji men ɗe dispense aji ɗi e ɓiɓɓe inneteɓe caggal Allah enen fof ko caggal leydi payɗen gonga joni noon Abougay settimo haali joni no foti e caggal leydi naɓe nanata ɗo gongal kay so neɗɗo yiɗuma andu wona kamɓe tan ko enen fof pawɗen koye ɗanniyankoɓe gonɓo arde pawɗen koye ɗanniyankoɓe wadde ne wawi ɓe jogo yiyande mawde ɓenne jogui ballal men to banggue faggude leydi ndi et non c'est à dire que aɗa andi ɓenne jogui par ce que déjà sa ƴeewi comme par exemple mawɗo Abou Gaye joni hulliti wonde ko wattidi ko ɓe neldi kene tolnoye 1700 milliards de francs CFA wona ɗum ɗon ko ngaalu kono noon est ce que ngun ɗon ngaalu holnoɓe keɓiri ɗum holto ɓe dañi ɗum a faami e tampere mabɓe e ɗum ɗo fof wiya e wonde yo taxe uji kadi ɓeyde dow mabɓe ha ko ganduɗa hoore ma soɓe neldine kala koɓe neldi ene wase nattine e laamu te ko wasta kamɓe keɓe neldanno ko ɓe neldanno pour yo fewde dispensaire uji yo fewde école aji yo fewde boyli yo fewde yo yimɓe dañ ko guurdi yo no mbiɗa ni joni dewle ke nandi hen e fof e gammuji e fof kala ko ganduɗa ma ina ɓamta leydi Sénégal walla ene ɓamta guure men ɓe mbi yo ɗum ɗon waɗe so tawi laamu ngu kañum wi e wonde ahan min noon mi yii ko nelton komi fawi hen itaram jiɗim ko kalɗo ɓe toon us kalɗo noon nelde taxe uji ina mbawa fawade hen hani laamu ngu ina wawa wasde e ko nelton ko ɗum aussi ya probléme mais won wonɓe ɗo kañen na mbaɗi ɗum madame pente enaji mumen to banggue banque trésor tottira taw ko ɗo goni ina ɓeytino ɗumen ɗum ko goho mais ɗum sen jima mi ara ɗum ko goho wadde ko gonɗo ɗo wawi wadde ko gonɗo caggal ɗiɗi wawi wadde hen haɗa fawa e gueɗal ɗimal lamnal Abou wi Macky Sall miijino wadde banque pour ɗanniyankoɓe Macky joɗima duuɓi sappo e ɗiɗi ha yalti waɗani ko saabi on mbaɗano banque ɗanniyankoɓe ɓe haade o gande ɓe jogui doole non aɗa andi kala ko jiiɗa e aduna ko étude manam beele bitta ɗum neɗɗo a finta ñalam goto tan gonga neɗɗo wawi ɓulnade ko ɓulnuɗa ko jaltina ɗum kono ko ene waɗi ɗo rewata par étape ha jettoɗa hen mbawa wadde ko foti ko wonde par ce que ɗum ɗon ko miijo tan wonno miijo ngo gandanɗo ma ɗum ɗo so waɗama ene foti wawde moƴƴude mabɓe par ce que hande sa dañno banque mo ganduɗo ma ɗanniyankoɓe ina mbaɗa hen kalmin hay soko seeɗa mo dañata o sa foof ina beddo hen hunde ina wawi taw on ɗon banque ma woodi ko nafti leydi ndi mais également kamɓe soɓe gummitima toon ɓe gatti wayata kono gonɗe retraite muɗum ni manam an aɗa foftere ma lebbi tati foof lebbinayi foof aɗa wawi yaade ɗon e banque mo ganduɗo ma aɗa wersanno tan kalisma daña hen hunde goɗɗum ɗum woni comme par exemple hande aɗa yiiɗi ɗanniyanke neldo ɗo ha tampa ronka dañde hono mahiri mais so tawi a dañi ɗo banque mo ganduɗa ma ene hoola ene foti ma wawde wadde ɗum ɗo ene wawi taw kalis on ɗon garowo ene wawi wonde hen de telle sorte que an sa yiiɗi maade aɗa wawi yaade hen ƴetta maha te taw hay hunde bonnon tan seydi sa jaafuɗa gattam koko toka wi ko kadi eɗen gandi président Macky Sall kanko waɗi diaspora o 15e élection oke ɗum dole watta e député ji mbimi eɓɓol lelnanogo e mbaɗane banque ngo saabi ɗum ko Sénégal ronko yuɓɓinde walla alano walla won caɗele gonno hen wona question ronkude yuɓɓinde nde ni tokara ko wawi wonde fof kam andam ɗum ɗo kam ko eɓɓore lelna ko miijo moƴƴo a famide ko miijo moƴƴo miijo ngo holnde ngo ari a famide ko caggal nde diaspora waɗa 15e région a famide ko nden woni nde ɗum ɗo kañum ne ari heddino ko fof ardani e mandat goto kono noon ko wawi hen wonde fof kam jomumen mbiyama aha ɗum ɗo ko onon jeeyi walla so tawi waɗamane ko onon mbaɗana ɗum jiida e addu mbuɗu ma o addu buuɗel mum o addu buuɗel ko neldanno ɗon ko siré hen garon ñamlon laamu est ce que won ɗanniyanke bawɗo ñamlude laamu won ɗanniyanko hol fof ɗo jiiɗa e aduna a jaabaki mi ko haɗi ɗum waɗede banque ɗe ala gay gila ama sesa mi anda ko haɗi ɗum waɗede mi anda kono kam mbaɗa andi kam eɓɓore nde wadde ko politique wonno ala hayso tawno ko politique ndenɗon eɓɓore moƴƴi mawɗo Abou Diop hayso tawno wonno ko politique eɓɓore nden moƴƴi par ce que déjà biɗe wonde joni mi joni kañum on ɗon joni e wiide gadde kalisaji moɗon holko ɓuuri jabakimi taw mi tawto yen ga joni ha tawton ko saabi ɗum waɗaka mbimi tokara min de mi anda holko saabi waɗaka mi anda
ko ɗanniyankoɓe mballi président Macky Sall ko participe élection muɗum ko e koɓe naldata ko e koɓe jogui ko participe e mbuɗo laamu watsese toga ko banque o kalten non wona kalta participation mabɓe e laamu ɓeɗo kay ko participe e mbuɗo laamu ko ɓeɗo participani mi tawtuma ɓeɗo wona mbiyama wonde e nder 24 heures ɓe neldi 500 millions Abou e nder 24 heures Abou jiɗanmi Macky Sall ko teddugal jiɗanmi Macky Sall ko teddugal mbimi ko miijima ngoɗo miijo Jaspa e waɗane banque yimɓeɓe foof ina gandi ɗum ina jadno hen kono namnol gotal namnimi on holko saabi waɗani on ganda jawten no aɗandi ina hen par ce que mi anda mi wawa ɓe suusa feeta hay goto aɗandi ina hen nane mi haali mbimami eɓɓore ina wona ɗo e 5 ans ɗo e 10 ans ɗo e 3 ans ɗum eɓɓore moƴƴere par ce que ay laamu hannde ko ɗum ronna runti nde ɗo eɓɓore ɓayde no moƴƴi mais laamu nguɗo so ari runti par ce que tawiɗo projet o yoɓe continue on ɗon projet non mbimi keɓe tawiɗo projet on ɗon projet tolni mais mi wawa andude hay so tawi kayitaji ɓoli jinmi tan ko projet o moƴƴi par ce que an hoore ma ko ni projet o moƴƴi wona mboɗo yiɗa noon mo dañi wono jokkita ɗum mais ɗum ɗon wodani ɓayde laamu noon ko rona runti kamɓe ɓe tawi ɗum ɗoyti mais kamɓe oɗo ɓe potani arde to e diaspora ɓe mbi e wonde gadde kalisaji moon ɗo nelton ɗi mina ŋose natte laamu wawi taw ko noon ɓe paamiri par ce que Abdoulaye Wade waɗano ko makki wonde ko en tout cas ganda diaspora naɓe kam ma tampude maɓe lorde on gandade jawten e deƴƴi jewniɗe e nder galleji e deƴƴi jewniɗe e maayo mbiɗo ko Allah jo haali hen seeɗa kono mboɗo andi ko haali ko ina mi andano ɗum sifoyni e joni o to banggue darogol Sénégal banggue habtade ndiyam guila e galleji ha e maaji hol feewe fonde waɗede ha suka yolde nde togara min de gila adani mi haali bimi ko faati e toɓo ko faati e ilam wona laamu addata wona laamu haɗata gonga faami ko joom jeey muɗum kono jola fof tellinirta no jola fof sardata heddi noon ko laamu kañum wonko wawi hen wadde wonko wawa hen wadde toɓo ala ko laamu wawi hen so tawi woni ko galleji tuɗoji ndiyam ene fof eɗen gandi Dakaru 96 e nder temedere galle gonɗo ɗo honi koye nder beeli ɗum eɗen gandi ɗum koye nokkuji ndiyam ɗo ndiyam wonanno ko ɗon jomumen koɗa saabu min mbaɗa tesko emin goni sukaɓe ɗo marché bu bees ɗo Guédiawaye wayi ɗon min kesanno huuɗo min jamde min garanno ɗon ummade ɗon ɗo police Guédiawaye won ɗo ko weeni wonno ɗon taɓɓe ha joni kay ko weeni ala ko ngandi police nan ɗon kam ngandi hay so toɓi hande a yiyat ɗon ɓe joolo taɓɓe ndawi yalta c'est à dire min ɗon ummade tournal marché bu bees ɗo ha tournal Seigne Assane a faami ɗo fof ko nokkuji ɗi gandanɗa hono minen min nuleno ko yomin jamin kesoya huuɗo jamde baali to ana ɓooyi Dakar de an min jibinama ko repos mandel de babam ko ɗo servi mairie de Dakar mais ɗo heeɓi retraite mais mawɗo Abou ɗon ɗo jibina ɗon joni babam nde wayni siwran ko ɗo woni janje muɗum tende wonɗo janje muɗum nde waɗi ko hirade waɗi ko galle mbaya ñamtinimo ala mi ñamtinani mi wawa kono kam mbaɗa andi kam Hammadou Baraji ena saɗi gonɗoɗo ɗo jontaɗo jontaɗo mo jontaɗo mais mawɗo Abou comme par exemple ayi ɗon joni an joni aɗan haala duuɓi ɓennuɗi jawtuɗi seeɗa ganduɗa hoore ma peut être ko noon wano aɗani état fotno au moins yimɓe en poti yawtude ɗoyti hande gonga ni ndiyam ko toɓa en ilamen fof ko Allah addata mais ɗo Allah addata ɗo laamu ko laamu waɗatma wonde laamu ko pour mbawa wadde manam heblude ko ariyani par ce que en jiiɗo météo ji ɗi en jii changement climatique kalteɗo ñande foof e poti jogade haqqille poɗɗono ɗum ɗo de ko jogori ko arde hay so tawi en mbawi ɗum haɓade walla en mbawi dartinde ɗum ha à 100% ma en paddo hen kam ko hunde mais ɗum ɗon woni ko ala par ce que sa ƴeewi comme par exemple mi hokkuma yeeru goto tan tokos laamu nguɗo kessugal ngu ɓe idino nde ɓe gaari laamu tan ministre Diagor kalfinaɗo diƴƴi assainissement wi ko e wonde nguɗu ndungu jawtungu wona ndungu amen ndungu ngaro ngu ko minen jeeyi
ɓayde ndun ngaru ngu ko minen jeeyi ça veut dire que e poti heblade par ce que ɓe nani ade koye arsuku mabɓe o lendi e non ɓe nani non wona c'est à dire que ay sunduko arsuku tan toɓa lendi toɓa ɗum ɗo c'est bon mais probléme o ko bonnata ko kadi kamɓe nde ndungu toon ari nde ɓe mbi ke mbaɗi dégagé kin toon 8 milliards anani joni mawɗo abou wima e wonde won nokkuji ha hande ganda est ce que 8 milliards wona ɓe mbaɗi dégagé ɓe podi fodore kam l'essentiel kamɓe par ce que kamɓe ay abbas min ko mbiyanmi to banggue toɓoli ɗi wonande ɗo tuɗata ɗo eko nandi hen woni nokkuji koye beeli mi d'accord laamu ngu wawande ɗum à 100% weeɓani wawande ɗum à 80% weeɓani heddi noon ko jomumen wonko waɗete hen ko waɗete hen ko holɗum ko to banggue canalisation ngaji ɗi baɗi heddi hoto fay ko gueeƴi e canalisation ngaji baɗoji ɗi henna wonɓe gandanɗa hono ɓe ko aroɓe ene pewna canal uji pour ndiyam daña ɗo rewi ɓe ko aroɓe ene cukka ndiyam ɗam so tawi ari hoto ɓennu ɗum ene woodi e laamu Macky Sall ɗum woodi ɗo joni e nguɗo laamu won holliroɓe ɗum ɗo henne ne mbiya wonde ko yimɓe mbaɗata sabotage e nder canalisation ɗum ko hen banggue heddi to banggue maayo ngo wonko kalnoɗen hen ñanden to banggue ƴergol maayo ngol powle ɗe no kellirtani guure ɗe no menacirte ni no eggoru ndu ummade ummade fongo maayo abbito dow to gabbitoɗa dow to paaɗa koye kolade ɗum ɗon foof nani ɗon kono noon ko heddi ko hande o won e nokkuji par ce que en jii keyemo Podor o no waɗirani no sañirani hen wande ko ɗum nafata gure keddiɗe kono noon namdi ko ngaalu en jii ko woni salde ko no waɗirani henna ke salde o no waɗirani no sañirani grillage ka e salde moɗon enfin walla salde meɗen tawde koye département Podor ala oɗo yeeɗa ceega anani so tawi a yii ko woni Dagana ko no waɗirani hen e tufde de no sañirani hen ko hono ɗum woni ko nafata gure ɗe kono noon so tawi wona ɗum faddade ndiyam maayo ɗum haɗa ɗum ngabbude ko hunde sattude no feewi a jarama min de ɗon mi fela ha hen laamu heddi noon ko won ko gandanɗa hoorema so tawi hettima joomum alay saago yiya laamu ndenda e mum woni muña ɗum ko mbawɗa mbaɗna ɗum ko lawol to diwanuji meɗen dande maayo to en jomumen ko remoɓe maaro jomumen mbaɗa campagne ndungu yaha ha heddo jomumen ene mbaldi coñal no koreji meɗen ɓokki sarankoɓe ñanden ene mbaldi coñal jamma hande ilam naati e maaro muɗumen ha laaɓi donc ko noon bonni waaɓe noon so tawi ɗum heptima ɗumen ene waɗi budget ji ɗi gandanɗa hoore maɗa ko ɗum ndeeni ko wayno caisse noire président caisse noire premier ministre ko hono ɗiɗon dégage so tawi mbaɗi ko hono ɗum ɗon woni ko reeni fawde taw joni ene nokke hen tan na waɗi fond uji kadi ɗi gandanɗa hono ko fond uji social ɗi gandanɗa hono kawuji baɗɗi so tawi mbaɗi ko hen tan nokkete jomumen nawane mbawa faaɓen daña ko guurti daña ɗo koɗi daña ɗo cakke daña kono noon ɗum ɗon nguuɗo laamu en jani nde ɗon jande e maɓɓe weliɓe ko tamde keesuji maɓɓe noir 9 milliards premier ministre 11 milliards président de la république jomumen ndi o jooɗo e dow hen enen beltina koyɗe a jarama Abbas gartanmi koye banggue ndiyam ɗam 88 89 ko heewede ka fuɗɗi yolade e temps Abdou Diouf e temps Abdoulaye Wade waɗino campagne ko ittude diƴƴe jolliɗe ɗe e foras uji monsieur foras madame Moulin ko ɗum wonno e haalde nde Abdoulaye Wade heeɓi laamu nde nde Abdoulaye Wade heeɓi laamu nde o wawani kañumne handade hadde ilemeje ɗe wadde kanko Abdoulaye Wade o waɗino eɓɓoji makko hawo yalti président Macky Sall waɗa campagne nde ina haalano hen banggue diƴƴe ɗe ma wat fodde 700 naggam milliard uji pour habtade diƴƴe ɗe Macky Sall yalti gasani ɓeɗo ne gari wayini hen beele cikkuɗa ina weeɓa janggo o dañde laamu mbawngu lelnude peeje eɓɓo e kalisaji gam habtade ɗam ɗo ilam e si ene foti wawde wonde ene foti wawde wonde enen pour wawde dañde laamu ngo ganduɗona so ari taw kala ko haali au moins en mbawi wiide yo wat 100% mais yo wat 90% manam mbaɗa maale ha yimɓe ganda an de aɗana waɗa kono a tiham ay comme par exemple président Macky Sall nde wonno ɗo waɗi ɗo plan Orsec mais yimɓe ballodiri hen mbaɗi hen ko fonno ko waɗede heewi ko itta a ƴeewi comme par exemple sa ƴeewi waɗi saaha ɓe gasi ɗo ɓe gasi tiwoji ha ɗumini mais tawa ko yimɓe ƴettat sakuji ene cukka tiwoji pour wadde sabote ha joni mi anda mais kam gandimi ko diwan bawlo wiyama ha joni wonɓe fusde e damboɓe ɗum beele heddi gueɗel konguel wasata ni tawa e nguɗo laamu ene hen waɗoɓe ɗum ɓe tawa ene opposition joni o kono noon heddi ko laamu sahaji wonɗo wonata saysay wonirta saysay an holno mbawata wonirde gara tawa feere to woto kene wona fodde 500 métres walla fodde han kam 600 métres ko ndiyam ɓolam sa juwi keɓetoɗa koye becce
mbiya ya andu ɗo ene sakuji nan ɗo cukke holno gandirɗa sakuji cukkade ɗo holno gandirɗa ɗum jomum en foti namde parce que ndiyam ɗam fonno yaade waɗani ndiyam de wawande non c'est à dire joni kanko c'est à dire gandita ɗum joni kanko ganduɗo ɗum de waɗi ndiyam de kanko omo fonno wawde andude non Maodo Abou wadde filti ko omo yi non Maodo Abou comme par exemple ay sa yi faade joni ala ko dañe ko wawi habtade ndiyam non sa yi yimɓe comme par exemple en gandu ɗo so tuti ko ɗum ɗo par ce que ɗon ko waɗa ittare ko waɗa étude waɗa tuyau donc ndiyam ɗam fotan ɗon darade so ndiyam darim ɗon fitti que y a quelque chose qui ne va pas jinmi wiidema ko ndiyam ɗam ay canalisation ngaji tuyauji mbaɗeteɗi regard uji ɗi mbiyataɗi regard uji ɗi mbiyataɗi chaque 300 mètres ko regard chaque 300 mètres ko regard donc ndiyam fotan darade parce que joni so darim ça veut dire ko suke jinmi wiidema ko holno mbawɗa andirde tan a ari ha ɗo tan mbiya oɗo regard a famde fodde regard uji nogas nan ɗo enen deggodir mbiya oɗo regard tan sakuji nan ɗo cukka mais sa woni expert e hunde aɗa foti andude par ce que ɗon ndiyam yahani woni ko sukkitoɓe ɗum ɓe wona expert uji mais malheureusement noon mbim ko comprendre an joni sa ari nokku ngal ma ndiyam foti yaade ndiyam ɗam yahani vraiment foti andude mais joni min no holɗum jinnonduɗen gawto sakuji ɓe ɓen gona expert uji eyyi kono kam nelaɓe yiruɓe ɗum ɓe rawane e laamu Macky Sall wonno ko gardien ji ɓe mbima a famdi suwaɓe waɗoɓe tan suwaɓe bonnoɓe tan wonde nokkuji ɗiɗo en sakuji ne ubbaɗo sakuji ne ubbaɗa hen joni kamɓe ɓeɗon holno ɓe gandir sakuji ene lowa e ɗiɗon ɗumanaji mais ko wasi ndiyam wasi yaade non wona ndiyam wasi yaade nde tan bon mais min ko jinnomi wiide comme par exemple ay to banggue toɓoli ndi ko wullete ɗo henne ko canalisation ngaji ɗi enen goodi eɗi moƴƴi hay sono tawi won hen ɗi ganduɗa hono ko cukkaji heddi noon ko toɓa so tawi ene toɓa ndiyam ko telloto ko so ɓuuri hewde ko versata ko alay sago tuɗat eyyi non kono noon ko tuɗi ko fof toɓo ngo so tawi silti sa yeehi 20 minutes sa arti tawata ko ndiyam ɗam évacué mo ay ɗon lawol ay lawol ngol ganduɗa hoore ma ngol hande ɓe ponno laamu ngol fonno jogade on ɗon mi gonɗon miijo nokkuji fof waɗa ɗum hen wiye ko woni ko wiyete ko bassin de rétention ay bassin de rétention kala ndo waɗano e nokkuji kewɗi comme par exemple surtout Fouta men oɗo bassin de rétention kala ndo waɗno ndiyameƴe taw ko toɓa kam lorata par ce que ndiyam ɗam so ari ma dar non ene heewi nokkuji ɗi ngala basseji mbaɗama ha ene heewi nokkuji par ce que hande nde woni ɗo en ministre ɗuma basseji kewɗi mbaɗama eyyi mais yonani so tawi waɗama yonani yonde nde kam yonata par ce que haɗat ɗum yonde a wawa ɓerde ko ar hay toɓo ko ala non bassin de rétention ji kewɗi nokkuji kewɗi hande sa yi ndiyam ummo dow ene tello ene yorto c'est parce que nokkuji ɗin ɗon so waɗano bassin de rétention ndiyam ɗam so ari ha ɗon ko ɗon daroto jomumen kadi jaa kadi kutoro amno ndiyam nokkuji kewɗi sa yi ɗum e nder caggal leydi ndi ma taw toon bassin de rétention jafoɗa musidɗo wi oɗo ala jabba normal tawol ko yaade jafoɗan bassin de rétention e jiɗa nafoore mum ele vallée fossile no bas wini soɗi keewino kala commune walla département sabu ɓeydata ndiyam maayo ɗam ko deƴƴi gummotoɗe dow ɗe ina mballa ina naata e maayo ngo yanta ko manantali ittata addata ko eko gummoto e maayo guine ko ɗum c'est important waɗnoma kono noon ko heewi hande dartima natti henede kadi ɓeydaka gartane arrestation Mbagnick Diop Waly Balago Seck cewmum nanɗo faaɓe gomna pavillon spécial Mansour Faye fuɗɗimo loskitede hol jenɗe mon nen saabu ko toɓɓe nayyi kono saako seeɗa heddi hen bon mi waɗa tan morlal jiiri to banggue comme par exemple Mansour yimɓe kettima ɗum presque pôle judiciaire hettimoma kin toon e waktuji sappo e goho kala ko anduno walla kala keɓe namdunoma o jabtima heddi ɓen holko paade makko eyyi ɗon toon hankkadi ƴewta mbe est ce que ɗum ko ɗum arrestation politique walla ko ɗum arrestation mo ganduɗa hoore ma kamɓe gone gonga pour l'instant kam kala keɓe namdinomo e sur facturation ngaji ɗi foof kanko o hokkimoɓe réponse uji ɗi ganduɗa hoore ma ɗi sont exact e no wiiri ni eyyi ko fati alhaali Farba Ngom leeli vraiment comme nawetno Fabien ɗum ɗo kadi ɗum wona toon Fabien tan wonno place makko heɓe jinno ko caggal safoyo mais wona ni c'est à dire ko wajiɓe oɗo heure wona oɗo heure fonno yaltude toon ete ruti encore kanko hankkadi waktu mo ganduɗa hoore ma o foti ñawede yonti jomum anda holko woni dow muɗum mbi sikki ɗum ɗon noon so wallannomi ɗum ɗon ene wawno taw ma wallinmo e no hannirta ko fati arrestation ngaji ha laamu ngu ummoɗo ɗum koko cokkata
Abougay kala ko ministre de la santé jafodami ko haalte covid ko fof ministre de la santé gonnoɗo hen adano inde makko haala ko namnaka hen te woni ɓe jaggaɓe koye jimani makko gonno hol yende ma ɗum togar aɗa andi ko faati mi ñaganaki mo noon aɗa andi togar ko faati e covid o min cikkannomi ko neɗɗo o so tawi ene nodde koye département maɗa ko kalfinanoɗa ko famdi Mansour Faye ko infrastructure joguino famdi ko hen tuuma muyo o fonno fawade gotanaɗo budget kono wona ƴettanaɗo milliard walla 2 milliards mbiyaɗa nda sood maaro ka biyaɗo sood maaro wona ya mbaɗa hen ko welmade ala ko ya coodoya maaro cooda nebam cooda sukara na wona miskineɓe ɓe hono no mbirunɗen nani laamu ngu ko fonno wadde e ɓe guese muɗumen naati ɓe joni noon heddi ko kanko Mansour ko faati e ɗum ɓe mbi wonde ko surfacturation sac jeeyatnoɗo 200 wonko fawi hen ko diwti ko wonno ko e joni noon sac jeeyatoɗo 200 sac o sodama 200 holko rimdata sac o holko rondoto ɗum holko nawanta ɗum jomumen walla ko jomumen garan kañum joɓanta koye muɗumen a famide donc ɗum ko gueɗal gongal par ce que ko gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa jomum fotani ni namdede ko faati e majjum ko heddi ko noon namdal maɗa wonde kanko Mansour Faye walla kamɓe noddeteɓe ko faati e gueɗe mboros coronavirus o henna jagorɗo o ene woppa min ganda holko woppi jagorɗo o par ce que gilla laamu Macky Sall yani omono fi sappo e toni makko o waɗi créé mouvement makko o waɗi créé mouvement makko mouvement o yahani omona dari omo deƴi mais omoni Ablaye Ndiaye wi e wonde ɓe jeehinto Farba ɓe wi Farba yo woppu parti yo woppu APR waɗa créé mouvement après yalta jiɗɗa wiide ko natte mabɓe ala mi yiyano natte mabɓe mbimki e wonde o waɗi créé mouvement makko oɗo togar aɗa andi to banggue waɗi créé aɗa andi heddi min ko faami yalti affaire waɗi créé mouvement ɗiɗo loskitoji mbaɗi heeɗi wonde Mansour Faye yo woni Farba Ngom yo woni goɗɗo baɗono mabɓe koɓe mbira ɓe nanguira ko wona ɗum ɓe nanguira tene kadi wona ɗum woppata ɓe si so tawi ko tuuma nangi jomum a détourni nanggam a faamidi ko détournuɗa koko laamu jeeyi tawde ko laamu jeeyi ko laamu fawata e maɗa kuugal ko détournuɗa ko jomum nanggama kamɓe koɓe mbiyatno wonde nangude neɗɗo ha gasna duttuɗa aɗa yiiloyo ko mbiɗa a nanguiri ɗum ko hanki jamma tan mbaɗa heeɗo vidéo Ousmane Sonko mo haalanno ko haalanno hen ko mbaɗa nanga neɗɗo ha gayna duttuɗa aɗa yaha aɗa waɗoya enquête ko nanguirɗama ko holto woni ɗum woni koɓe mbaɗata ɗo joni kamɓe kala koɓe calotono hanki eɓe mbiya wonde wona lawol Macky Sall ene waɗa koye fenade ko ni kamɓe ko ɗum ɓe lumboto hande o hay wona ni lumbade ko hen ɓe muti haaɓe majji e kadi Mansour koko meɗanno kaso tan anno kanka o ala ɗo wawi rewde Farba daɗa hano tan ala ɗo wawi rewde Tahiru daɗa hano tan ala ɗo wawi rewde e goɗɗo baɗono mabɓe kala mennoɗo wonde e laamu makko hande ko annataɓe ko wayno ladjoɓe a famde annataɓe seeɗa e ɓeɓe mbiyata eɓe nanga ko baɗono ministre de l' intérieur walla ministre de la justice famde ɓeɗo nangude ɗumen walla kamɓe ɓeɗo ministre des finances mennoɗo rewde e ministére des finances kamɓe ɓeɗo wiide laamu mabɓe nguɗo ene nanga ɗumen ko hunde sattude no feewi eyyi mi andano holto ɓe ndewata ɓe nanga ɗumen kono noon nangal ɓe ɗiɗo gorbi tawi ko nangue cattuɗe no feewi heddi ko kamɓe ɓeɗo henna ɓe gari ɓe nangui Farba nawede ɗum pavillon spécial ha joni koye kaso tan woni kaso woni way kaso woni o yaltani kaso koɓe nawimo tan damal hôpital yo jooɗo ɗo omo safro kono kay so tawi woni ko gonga ko sariya ɓe ñawata ko gonga ɓe ñawata ko kamɓe mbi Farba wiyama sellani ɓe mbi pour min mbawa gonɗinde Farba sellani min gaddi ƴewanowo min cellal Farba nayo gaddama tawi ko haralleɓe fanniyankoɓe ƴeewi mbi Farba sellani fotani ɗo wonde yo yaltu saabu gonagal makko ɗo henna oɗon mbawi joɗa tan ha nanon wiye wonde Farba taaƴi oɗon risque noon goppemo jaltinemo o heɓoya boowal
so yiɗi yo hebboolo safru so yiɗi hoto safru ɗum ko kanko hen so on noon bracelet kono noon ko yo yaltina han boowal faami ɓe mbi wonde loppet juge wi loppet kañum waɗanta ɗum farba hol guuf noon mo jogani farba walla hol konngol pawingol e dow makko voilà ha o salani farba avocat ji farba ko salani ɗumen ko kañum ene wawi taw wona juge o ko konngol pawingol ɗon tan toga bange sari e gona sariyankoɓe kala ko woni hen ma en ndewido so tawi mbiyowo eey o ko on wiyata eey won goɗɗo wawi salde walla lundu nana nder hen temps o gasi kono won toɓɓe ndara ɗo il faut kalende hannde bisimilla onon holto opposition lundiɓe sénégal goni opposition lundiɓe sénégal opposition lundiɓe sénégal togata kala nde waylo laamu waɗi opposition ene heewi dartade seeɗa ha wona duuɓi ɗiɗi mo wono hitande walla wono hitande fawde walla duuɓi ɗiɗi ene heewi dartade seeɗa kam kono noon dartande nde juuti heddi ene wawi ɓe mbaɗa ngori taw koɓe woppanɓe wajiɓe ngori kono noon kam opposition hande o natti wonde heddi ko hay sinno tawi ñanden ɓe kaali ɓe mbi wonde e mayirɗe nduɗo lewru septembre e début octobre koɓe ƴettoɓe activité ji mabɓe hankkadi politique kamɓe e coalition mabɓe moɓe mbaɗi manda ko MDR walla ko RDM walla mbeɗa landaji ɗi fof ina hen wona landaji kewɗi ngala hen no haysono landaji kewɗi ngala hen tawde han kam won opposition kam wawɓe jabde kam rentude mbaɗa ɓodde muɗumen kañumen garɗo tawriɓe hen fof ko noon mo aran tawriɓe fof ko ittata kam kamɓe hande gonɗo opposition wonde opposition hande wonnoɓe Pastef ne jaada mum kaɓe mum ko ɓe dayna kalda no gulla no luuka heddi ɓe lelne ɗani yandema eyyi non aɗa andi sa welama aɗa wawi wiide opposition ene waɗi hande ummiɓe won ummiɓe carrément ko wayno ceerno Alassane Sall aɗa andi wondani mabɓe holgoɗɗo ceerno Alassane Sall ko wayno Bougane Gueye holgoɗɗo ceerno Bokum ɓen ɗo sa ƴeewi ɓeɗo joni ko opposition ngaji micro ji non même hay so tawi ko opposition même won opposition ça veut dire aɗa andi ma je ne dis pas hay ɓeɗo ni par ce que Bougane Gueye yalti natti nanede non aussi dole mum aussi ceerno Alassane Sall wadde article uji muɗum wadde note uji muɗum wadde audio ji muɗum vidéo ji muɗum bon ko wayno ceerno Bokum la même chose ko hono noon kono mobilisation tan mo opposition kamɓe ɓeɗo no ɓe mbaɗatno ni opposition tan radical ɗum suwata woode opposition radical suwata woode woni opposition radical noon ko fawde koyngal tan no Bougane waɗatno makki ni tibba tank o famdi pourquoi a waɗani ɓeɗo en tibba tank eyyi non aɗa andi ko ene seeti par ce que par rapport eyyi non ene seeti waɗi mbiɗen seeti eyyi comme tan mi waɗa argumenté o pourquoi waɗi mbiɗen seeti on cikkani joni Abbas miñam yafuɗa wulloɓe ɓe sendiɓe ɓe portoɗe pancarte en ɓe ene wonɓe jetteji mana ko goni opposition wona men enen tan eyyi sa welama aɗa wawi opposition politique am ala opposition tan kam dariɗo ni henne e physique e dingiral politique ala ɗum on suwata wodde aɗa andi joni mawɗo Abou Jojo ɓen waɗi round d'observation ay wawi darade hande o wona opposition tan ko sagata mo ɗaminaki mbuɗo laamu hay abbere eyyi aɗa andi a haali joni round d'observation kanko mawɗo joni o haali a wi round d'observation Abbas Abougay manam saaha mo daroɗa Abougay wi kamɓe foof ɓe ɗaminaki ɓe cuusa hay batte hande joguiɗo opposition ɓurɗo mawnude ko Amadou Ba a wayno dille mabɓe mi wayrinande dille mabɓe Amadou Ba e hoore muɗum aɗa andi Amadou Ba probléme muɗumen ko Amadou ene ɓuuɗi Cheikh Oumar an ene jiɗi filñitade kono jiiɗa taɓade Amadou non Cheikh Oumar ko suusa rek ala wona suusa Cheikh Oumar son problème est que suusa Cheikh Oumar fit mo joguino Cheikh Oumar fit mo joguino e cagatagal ngal o joguino ngal vraiment mi ronki andu holko deƴƴinimo min kam so Allah min kam mbeɗa ronki andu holko deƴƴinimo oɗo atana no mbiyamam ko Cheikh Oumar min kam Cheikh Oumar mbimami wonde ko Cheikh Oumar kay bel min joddo leader mabɓe Amadou Ba kañum woni leader mabɓe a famde aɗa andi ko wiyete discipline de parti ko ene woodi mais pourquoi hollani ɗum e temps Macky Sall par ce que Macky oɗo Cheikh Oumar pourquoi hollani ɗum pourtant que parti APR o wonno holko saabi o hollani ɗum o holli ƴagguede haw yalti kaɓe koyemen hakkude faaɓe mais Cheikh Oumar min Cheikh Oumar je ne peux pas le pardonner Cheikh Oumar c'est un député du département annanta ɗumen haal a wawa pardonne demo aɗa andi pourquoi wonko woni ɗon goɗɗum holɗum ɗum ko diwre sawa en goppata saha goɗɗo kono min mbaɗa andi o wi ko haydara département
Podor c'est-à-dire mais député département Podor mais ko neddo makko woni député département Podor c'est non kanko hoore makko député département Podor mais d'accord ndimi wiide kanko quelque soit alpha han kanko ko leader nder département Podor hande holko sabi tan o so nari assemblée o yahata assemblée bom sahomu Abbas kambe de kam assemblée mabbe il y a que le jeune Sar mo gando on makko kanyum hande dari ko on gamba kambe wadi kambe keblini yeblal no fatonal yo mamo secrétaire général parti o wadde ando joni coalition Benno Bokk Yaakaar o hol jogi kongol mabbe hol kaalo way mabbe hande o ina haale tan ina ñuumbe ala fattala dindi wiide ko so tawi ɓe jeehi assemblée aɗa ko jiyata ko en wona en jeehi assemblée tan goto meɗe fof no gullo so wiyama assemblée janggo ene uddir a faami de enen ɓeegani ko ma wode en bindi sot ken député ji ko goto rokkete konngol enen koye meɗen en ƴeewa holmo dokkuɗen konngol gonga wona non Abdou Mbow ya Aïssata Tall Sall woni président par groupe parlementaire mabɓe Abdou Mbow e Aïssata Tall Sall on haalata Aïssata Tall Sall jaw Nations Unies non inscrit bien sûr jaw Nations Unies oui mais non ka wi ha Nations Unies woppudo o pan Sénégal de e ko non inscrit ton soglimu ko Moussa Sarr jogi konngol ma et non attends moi je dis pas non enen hande caɗele joguiɗen de caɗele département Podor joguiɗe foof Cheikh Oumar Anne woni député meɗen ronka tan yo yaltu tan ñuuram goto tan ara tan daro don hay mo wona député kay yo yal holon musidɗo wi no bawɗo wonde fof haysino ko an mais haysino ko an haysino ko min ɗo nden jaaji enen kala an grand problème leydi mais kanko omon haala min mbeɗen haala an aɗan haala non mais kamɓe yimɓe jaltu pourquoi holken kalani haala pat joguiɗen droit ko addande yimɓe ko nanten ko ceɓɗe ɓe gandal ko jiɗɗen wiide ko haymo haalani assemblée yoɓe jaa tourne yoɓe jaa onon joni mbiɗon ko laamu ngu yahan ƴewde yo liɓɓe mais opposition yata ƴewde yo liɓɓe hay sala ko mbawi mais ayi opposition wona bandam maɓe jolli toon Podor Matam hande wona bandam maɓe jolli toon jolli toon si ko honorable député Moussa Sarr hande ma won lewru omona walelde sona taw jamma hay ko jofti e kono yo yaay département député Moussa Sarr so lelim walalde te hay goto yiiɗade hay goto nantama jaaba ha jeeyi holton jaaba ha jeeyi yo ya jaaba ha jeeyi Abou Gaye c'est député du département wona député walalde non togar même les autres députés ceux qui sont à l'opposition wonɓe pouvoir bandam ko mi ay député wonɓe pouvoir ko en Ismaïla Wanen ɓen holko nefi au département rien département Podor très sincèrement di député ji meɗen yo Allah yaafo Aïssata Tall Sall hoore muɗum yo Allah yaafo par ce que min mbeɗa andi omon darni parti omon darni opposition omon haala mais heɓe jetta yimɓe jiiɗi ko yettede jiiwe hande ko pourquoi kamɓe mbawa yettede yimɓe pourquoi mbaɗi yettade yimɓe caɗele bannoɗe ɗo balɗe tan e nder département Podor hay député goto a yiyan toon personne y a aucun leader c'est pas sérieux yettade yimɓeɓe no mbira ha yettade yimɓeɓe ni weeɓani yettade yimɓeɓe ɓe mbeɓani yettade non wat c'est caɗele baɗɗe ɗe an caɗele baɗɗe constat baɗɗo ɓoyen ko mais on kay yoɓe gaare men pourquoi ɓe garen toon ay mi wima wonde yimɓeɓe mbeɓani yettade namɗo mi hol dalil bisimilla yimɓeɓe a wawa arde mum ɓe tan gara komi député tan gara wonde comme garɗo ƴeewe caɗele moɗon ala saɗa ara woda ko gaddorɗa Abou saɗa ara woda ko joni ay ilam rawane ɗam guese ɗe puɗɗinade nde guese ɗe puɗɗinade rawane e ndungu rawane go département Podor hol wuro ngo heɓani don ummorade e mabɓe kamɓe ɓeɗo en Cheikh Oumar Anne en Amadou Ba en hol don ummorake e mabɓe wona kamɓe tan wona kamɓe tan de dowuji kay dokkiram toon ayi tak comme par exemple Abdoulaye Daouda Diallo dokkiri toon dowuji ayi tak mi yii min kam wona capade wona mahamnele mam ko min yii wonde wona ɓe mbaɗi eyyi wonde kay aɗa andi ɓe nafi non c'est à dire jiɗmi wiide jinmi wiide comme par exemple ayno député là si on a des problèmes kamɓe ko ɗum woni sababu nawɗen ɓe toon assemblée nationale yeɓe ngara kalde yimɓe holko woni sababu mbaɗɗanoɓe président on jarama gasi ha ɗo neɗɗo so bande woyi yaade mum hay sala ko dokkuɗa ɗum en jii président Macky Sall ko caggal o natti lamade kala mawlude baɗɗo mo ndella neɗɗo waɗa hunde
mbele mo ko waɗanno ko ina wawi taw waylima kono mo waɗa kala mayɗo omo jaalɗo mo duwono ɗum waɗa ko waɗi mbiɗen ko opposition goto fof diwal muɗum ɗo tolni ɗo so tawi moddidirnima e ladde ka sagata ko jiiɗa ko ɗum kaptortoɗa on jaama yeeɓiyankoɓe gaccon hakke yewta nde juuti ɓurti cameraman o e ko nandi hen ko ɗo ka tan lewal communication ha lawgol ngol sallahu lamɗo jaaɓi